العالمين كويما دي جيتو قول الله ni wonno ko woni hakkunde jiyaado e jeydo ko yettude jeydo tan darorde tagaado ko jettugol sifa Allah ko yettede ko dum woni ko woni hakkunde mabbe kala ne jettudaamo doke mako kesitayma jurum deru makko hesitayma nen ka makko ne kadi hesitayma tianu idum ko non tan wayi tajata ha nyaha tianu idum non en jetti Allah no moji no moji engal do dokal ngal orokien holidum ko rokude en lawol faade andudemo e rokude en lawol faade andudene laado makko sallallahu alayhi wa sallama e wadande en lawol faade andude kere men sheikhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu e wadande en lawol faade andude serembe men won be hakkunde men sheikhna ahmad tijani be sen wingal dokal en jetiri modum de wonno kawa wa wadande horema bawde wadande modum on yetudum sen wi dum do ko dokal Allah tan en jetiri modum tenwi eden nyaagoma kanko Allah tabaaraka wa ta'ala ndewo heddate nangodo felo guren hen mayen hen enen eden dangal ko yalti emen fof ha nyalama darnga be keptano felo ngobene woni jinnaabe men tanirabe men adibe enbe tawi felongo feñano ben yo Allah jengidbe e felongo wonte enen fof koy felaho koy felongo gonden ko mbadi mum jogiden yo Allah wadan en non kene wisi nawanana hajuji daladi chagaldi min nyaltanno do min bala do kadi ha be do don weltade minen kadi min belto cherwi kono non ko jaati jidi tande bayno to amma berne ne den kameda iude do saka ena wayno alhamdulillahi rabbil alamin eden nyaago alande Allah beeden ten niwyaaji mum keeriidi o wadde hende kama ko mbellitiika ceerno wi bes nguji men ɗi ceerno wi nde wonno neɗɗo caggal hoore mum tan ko ɓesngu mum hay hunde a yiɗa yo ɓure sowona ɓiye kono a yiɗa ɓiye jasma ceerno wi ɗum noon tawde ko noon eɗen ñaagiimo ko holli en yiiɗen ko yo Allah hollu ɗum ɓe suuji men o wuurteɓe e yiɗde ɗum e rewde heen haa ɓe daña ko dañatee heen ko ndewanno Allah ko ma ndaarte tan sa ndaarti tan keɓa no ndartirteni noon ko wonde e sunnane laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama e wonde e nder deftere Allah ceerno wi ɗeɗo geɗe ɗiɗi deftere Allah e sunnane laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ko
كيو يتي الصراط المستقيم نو ودوينا لا دع الله يوم يهدنا الصراط المستقيم اندر فاتحة الكتاب تيربي اول ركين قول لي ده دفتر الله ده نياو جم جميرو جم هلي ده قولو ده ففف كدميره هلي ده وقو ده ففف كنوي تاونا ندوكو وسيدو وانا تيمودو يو تاو برنما كما ده فلي ده قولو ده يميرو ري الله ده ada felliti bokude kade alla fof on sanga so ustare ne jali mai doma kuchita e jome biya jom ya fomi koni tan potmi mi yani e ko kanno da kam mi tubi ya fomi tan o ya foma kon sa siftor tamo ada yana e kade mako ateskaki dum saren taki abiloto kema wi nda wonno o de do kade e de do jamiroje ko dum woni lawol danyal e dadal e kisal e bural gollu de jamiroje e woppu de kade sayani e kade denon tawde an awana denado kula kutoda horema jawada horema kuchita e jome miya joma minde koni mami midanon kon alhali am yandini kam e kade ma mi da nyaagi na nyaafoto da kam tan o yaafoma ken wi ko ɗum woni lasim o wi ayyan ko istigfar o nga dortoɗa o wi ɗum huccito kay kay kade he sa gasni wadde ɗum alaabi kuccita e julde ene laaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam don woni lawol faade hadara allah sajuli e makko hadara allah udito ya la ilaha illa allah la ilaha illa allah yabtada nana dai hadara allah kono ko malo to data wo woni hen ko gede tati at-takhalli summa at-tahalli summa at-taraqqi ma cheta e bakatu uji e kala ko ina tunwina dum astaghfirullah wa atum halaba on nana sudoro da chumki anuraji gondi e der salatu ala nabiyyo kala ne julda e makko ko chomchol hatimina e mirore nde so chapande joyi mum so ma so temedere mum hadara allah udito ruhu ma wiye yo ngabbu summa taraqqi summa al-wusul ya allah madenan yero imi chalmini min jurima min bainima kono ko jati jidi tande kono berde de ne keddidi e mondo e min nyaagi on duwaaw e kala saa min en kedi ko min duwiwe tan ya allah roken watu ni muuri tawi eden beydi to dina men e to siyan kaagu meden e to tijan yan kaagu men e to almudagal men e to yamiroore kernawi fofof non ina wada e der yamiroore almudo
koma o hejatane yamirore koko mako o wadana dum ko yamirore cerwi ummatan o ummo cerwi jodo tan o jodo koko no da darade madana hore mako cem o wadan ma dum e der yamirore de tay ko duri timude yo ala wala lenno barke allah ne la dum sallallahu alayhi wa sallama barke yer men sheikhna ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu sabu barke chen men sere mem allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim